assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañde kala saaha huccidey moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono manama e jettode serenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juude ñaaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof borose rafiji kala waw holluden caggal ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ine jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi Serigne Bassirou Gueye heeɓi place mum toon to OFNAC ɗum noon Cour des comptes ha joni haala muɗum walla mbiyen rapport mo waɗi haala muɗum nane nder jayndeli ɗi oɗo mo ganduɗa kanko woni yette Pape Alé Niang ruttinama to dumbirdu ɗum ɗon ne nane nder jayndeli ɗi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ha joni garen nder jayndeli meɗen joni wonta sallahu lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe guddi tan ruɓɓindu jayndele meɗen e jaynde gendirel Soleil jayndel Soleil noon on jii ko natal Serigne Bassirou Gueye gardiɗo kesso OFNAC kanko noon mo ganduɗa Seynabou Ndiaye Diakhaté hanki tottimo ɗeɗon lengueje ɗum noon ɓe mbi tan ɗo joni amone juuɗe makko walla mbiyen juuɗe makko fawama hen ko tolne 73 dossier ji ɗi ganduɗa kanko Serigne Bassirou Gueye o heeɓi ɗum garen ha joni e banggue jaynde besbile jour ɓe mbi rapport mo ganduɗa noon waɗama rapport Cour des comptes tottaɗo mo ganduɗa noon walla ɓe ganda cuuti hen konngudi mumen fof mbi ko guila maître Abdoulaye Wade ha e président Macky Sall ɗiɗon dossier ji saaha foof koko dossier ji ɗi ganda wonta ko sans suite ala ɗo wattinto ɗum noon ɓe mbi Seynabou Ndiaye Diakhaté totti Serigne Bassirou Gueye dossier ji ganda kañum wonno juuɗe muɗum garen e jaynde direct news e oɗo subaka kañum noon ari tan ko e wiide rapport Cour des comptes kay won namde kewde taariɗe ɗum ɗeɗon namde ina jeeya hen beele kamɓe wonɓe toon to Cour des comptes kay walla liggotoɓe toon waɗoɓe ɗiɗon loskoli formation mabɓe holɗo tolni e holno ɓe mbaɗiri ɗiɗon formation ji ɓe mbi Cour des comptes kay oɗo saaha yette kay koɗo ganduɗa yette ko banggal gestionnaire uji e administrateur uji kamɓe kay tigui woni ɓe ganda ko kamɓe keedi oɗon banggue gam tan wawde tottude yimɓe walla wadde loskoli ganduɗa ko loskoli dañoji nafoore garene jaynde le réveil are wiide tan Pape Alé Niang kay yeddi konngudi procureur kono kay o jopima feedendu gardiɗo leydi président Macky Sall ha joni ɓe mbi tan million ngaji walla mbiyen temedde million ji innitaɗi ɗo e nder leydi meɗen faade ɗum e Covid 19 oɗo rafi mo ganduɗa yette kay milliard uji kewɗi jaltinanoma hen kono ko ɓuuri hen hewde wiide rapport mo Cour des comptes ɗo nannaɗo fotano nannede ɗon garene jaynde le quotidien kañum noon ari tan ko wiide ko patas gulɗo diaw fawa e juuɗe Serigne Bassirou Gueye oɗo saaha kay saabu o tan roni ko tolne dossier ji capanɗe jeeɗiɗi e tati ɗi ganduɗa oɗo saaha dane juuɗe makko toon to diwan mo OFNAC to yete garen ha joni tan caggal caggal nde ɗon jaynde garen ha joni tan e jaynde nde ganda ko kañum woni jaynde les échos noon oɗo subaka ari tan ko wiide Pape Alé Niang ruttima e grève de faim mo wonno o saabi ɗum ko wiidemo tan nanggugol nanga fawaka hay nokku ɓe mbi Adji Sarr waɗi piégé MC Niass ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa kay haalama walla mbiyen suutama e nder jaynde nde ganda ko kañum woni jaynde les échos garen ha joni jaynde l'observateur ɓe mbi Adji Sarr waɗi révélation ji fanude hakkude mo koye MC Niass wiide yidde wonno e hakkude moɓɓe e ko way noon ha yidde resodirde milliard uji e walla mbiyen million ngaji winomo waɗa e compte MC Niass garene je banggue ministre walla mbiyen dage uji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ko enquête mo ganduɗa kay ko enquête mo e banggue walla mbiyen liggey mo ganduɗa tigui ina ƴewte oɗo saaha loskoli baɗaɗi hen fo yiya hen ko banggue tan jiiɓiɗo e oɗon liggey garene jaynde Vox Populi noon wi tan dossier OFNAC oɗo saaha kay ko kañum tigui fawa e tan walla mbiyen OFNAC oɗo saaha kay nane juuɗe Serigne Bassirou Gueye saabu Seynabou Ndiaye Diakhaté tottimo ɗiɗon dossier ji kanko noon Seynabou Ndiaye Diakhaté o waɗi bilan makko saabu wiide makko tan kanko kay oɗo saaha kala ko ganduɗa woni ko faye banggue OFNAC enquête aji waɗanoma
hen no hanirta ni. Pape Alé Niang ruttima to prison to kanko mo ganduɗa kanko ni procureur addi konngudi makko e nder jayde Vox Populi garene jayde tribune oɗo subaka noon ari tan ko wiide koye siège éjectable woni mbiyen 6 mo ganduɗa ne wawi weddade saaha foof ministre uji ɗo joni si koye ɗin 6 uji ɓe joodi surtout noon kamɓe ɓe ganduɗa ete gueɗe moɓe innitama e banggue cour des comptes saabu kay ina ƴewtinda hewɓe moɓe innitama e oɗon rapport baɗaɗo gam tan kopareje ponnoɗe nadde covid-19 te natani hen ɓe mbi impôt ma ƴewto hakkude muɗum e Bougane Gueye Dany garene jayde Sud Quotidien noon ɓe mbi ministre uji ɗi kay e banggue innitaɓe banggal cour des comptes faade covid-19 e banggue trésor mo ganduɗa kamɓe yaltintuno kopareje ɗeɗon goto fo ina joopa peɗeli kono noon o mo ganduɗa ko kanko woni Marie Khemesse Ngom kay walla mbiyen o tan lawƴama hen hawo laaɓi garen ha joni e jayde nde ganduɗa ko kañum woni jayde Dakar Times noon oɗo saaha woni ɓe inniti banggue tan mo ganduɗa kañum woni Russie noon yiyande muɗum e Afrique ko yidde tan ƴewtade no watta ha liggoɗo e Afrique e banggue mo ganduɗa ma nawruɓe yeeso kamɓe leyɗele ɗiɗi ɗe foof walla mbiyen kala leydi ɓe ganduɗa ete aɓe nangodira e mum walla ɓe mbadda muɗum junggo e fandu tawane yiita hen hoore muɗum ɓe mbi kay ko milliard uji innitadi ko tolni milliard uji ɗiɗi piccal temedde jeetati million e capanɗe jeeɗiɗi ɗum noon ɓe mbi tan koko ganduɗa koko niɓɓiɗi e kurus oɗo saaha so o ƴewtindama yete ko ganduɗa yete ko nani fayi etan fanude yete e ko ganduɗa ko kañum woni ko cour des comptes inniti suutude fanude kay e ko ganduɗa kañum woni covid-19 ɓe mbi armé heeɓi walla mbiyan toon to diwan mo jululu to yete armé meɗen heeɓi toon guese ɗe ganduɗa ko guese yamba wonno walla mbiyen huuɗo ɗaynowo ko ɓe bonniti ɗum ko ɓe keewi wadde ɗe ɗo balɗe walla ko heewi ƴewtinda toon to diwan mo Casamance ko taari ɗum ɓe gari kay dossier mo ganduɗa kanko ni Pape Alé Niang mo ganduɗa oɗo saaha ruttinama e dumbirdu garene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal ko namdal tigui ɓe gaddi ɓe mbi équipe Sénégal oɗo saaha ko holon woni hen walla holi dariɗo hen ɗum ɗo noon woni namdal ngal jabowol ngol woppide e moɗon onon sportif uji wonɓe walla mbiyen yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV amin paɗa hen miijo moɗon e commentaire uji ɗi joni gudditen hello wongo so Allahu lamdo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen ha joni tan e ko ganduɗa direct news adi ɗum moɗo subaka fanude ko faye banggue cour des comptes ɗum noon ɗe hay ɗo ma min ƴewnu min mbaɗiri hen yewtere gam ɓurde nadde e tan oɗo rapport mo ganduɗa cour des comptes waɗi ɗum ko innita hen ko noon ko ɓuuri hewde wiyede rapport uji ɓooyi yaltude ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono ko ɓuuri hen ƴewtidede ko kañum woni ko sans suite wonata walla wattinta ko hay nokku kono noon ngol ɗo lawol e ɗeɗo kopareje ganda fano koye wallide walla mbiyen fano koye banggal covid-19 woni ko ganduɗa yete hande sénégalais ji kewɗi ne padanno hen koye mumen jiitani hen koye mumen walla yete ko rapport o yaltini ko ma enquête waɗe hen e ko way noon mataw ma procureur ƴeew holno waɗata ha ɗiɗon enquête aji waɗe innitaɓe hen ɓe ƴeewe so tawi ko kamɓe mbaɗi ɓe woda ko kuule pawe dow mabɓe so tawi ɓe mbaɗani ɓe laɓɓine saabu hande koye jeese sénégalais ji fo ɓe tunwina hande noon direct news ari wiyete to banggal cour des comptes rapport mo ganduɗa ko tolni ujunere namdi ina taari ɗum noon e wiidemo tan beele kamɓe kay wonɓe toon to cour des comptes to aɓe jogui formation mo ɓe poti dañde o beele kamɓe wonɓe toon to cour des comptes to aɓe jogui jangde ɓe foti jogade nde beele kamɓe wonɓe to cour des comptes to ko ganduɗa kañum woni jooɓaari ɓe poti dañde walla mbiyan ko ganduɗa ete kañum woni gandal ɓe poti dañde beele nani e moɓɓe saabu kay koko ganduɗa ete so yaltinama hande yimɓe fof ko hen tugnoto gam wawde tottude information ji wadde noon ko way noon wonoɓe hen ɓe foti wonde ko dañɓe formation wonoɓe hen ɓe foti wonde ko ɓe ganduɗa yete gandal mumen ina timmi walla ɓe ganduɗa yete gandal mumen ko gandal lamgal ceer saabu ko ɓe tottata sénégalais ji ko ma wodɓe inde mumen innita
ɗumnita hen ma wodɓe ɓe ganduɗa yete hande ma pawe tuuma e ko way noon ɗum ɗon fo ko ganda kañum woni direct news ari hen e oɗo subaka ɗeɗon namdene ko namde baddi fayida saabu liggeyaji mbaɗi noon wonoɓe hen foof foti wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa gandal mumen ina mantini ko way noon surtout e banggal gestion e ko ganda ko kañum woni ko faye ɗiɗon banggueji hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe aya Piindi TV ɗo min kadata e roɓɓindu jaydele meɗen e oɗo subaka alarba hande tottude wonade altine saabu mi wimon alarba e alhamisa e tan ko ganduɗa kañum woni aljuma ko babam Moussa Niang aranta won e banggue moɗon roɓɓindu jaydele hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah waɗan en jaame kisal hokka en sutura heɗon en e banggal caméra ko Matour Sow alias Diat to banggal technique to Ali Fall heɗen en toon yo Allah waɗan en jaame kisal